kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Jamal wale mon bandirabe musibe tedube bandirabe amtube yebde ayaw PDTV on calmina mon jurama kala to mbadon wonde les dule baba dam he beltima hande no fewi artude ene kadi huccidde mon e wadan don robinde jayndeji leydi Sénégal hande ene hawri e altine jeedidi lewru u hitande ujunnaaje didi e nogase tati jayndeji men hande non kanji fof kewde majji garti e alhaali Ousmane Sonko e odon grève de la faim woni hofngo juude salade mo nyamde e yarde tonto dumbirde to hayni woppani mo kanko tan e ben be ganda kadi ko wondi be makko hay e kujjikinan todo mo hono Juan Branco mo ganda kadi kanyuna faamo jungo ha e wobbe fof manano didorno nene e ndedon geddere nyamde ko wona dum do non kadi di gatti to bange dawrugol e alhaali o mo ganda woni Khalifa Sall e o mo ganduda ko Karim Wade gede kewde de ganda kay jayndeji di garti hen man gar hen joni jayndeji men hande puddorde den e jaynde les échos non mbirumi nane e gardidi kayre non de article yal haali jaggugol o mo ganda woni Juan Branco tonto Mauritanie o wada arrêté manandi no on nawa tonto dik taw kay nawima ko ben be ganda woni BIP be mbi ko Juan Branco in patate chaude entre les mains de l'État kanko Juan Branco non hadan don be mbi ko e o saha ko calido nyamde e yarde kono non kadi hadan don tan kadi o salima dum ko ganda woni jabade namde ben be ganduda kay ko o namdotobe mo be hayni e jewenede avocat dum don fof kanko Juan Branco o salima dum don kono non ben be ganda witebe e bâtonnier tonto Paris e wondude e syndicat ji be ganda kay ko avocat ji France kambe kay bene e heblade ngam o mo ganda woni Juan Branco wade e libéré goddum ko tawete e nder ndedon jaynde les échos ko alhaali Ousmane Sonko be mbi ko Sonko e o saha kay woni koy musollo no fewi sababu dum don kay ko badado admi e nder urgence uji e o saha cellal bandu makko kay sababu taw ko o jodade hakke balde jetati nyamani tonto dumbirde to be mbi ko il est enterré à l'hôpital principal mo Dakar dum don ko jaynde les échos wi non ngaren e jaynde e Vox Populi ha joni be jokki koy alhaali kay nden geddere nyamde woni grève de la faim mo ganduda kay ene teska tigirigi e o saha Ousmane Sonko e wondibe mun eden coyno ton natal kanko Ousmane Sonko e Cheikh Bara Ndiaye e o mo ganduda kay woni e PAM journaliste o hono Pape Alé kambe fofde e o saha ko be e geddere nyamde ndedon be ngoni dum woni ko Vox Populi arti e o subaka njawten e jaynde le quotidien non kamene kadi be garti koy alhaali odon be mbi ko Sonko évacué à principal be mbi o saha kay Sonko wadama évacué nawama tonto hôpital mo principal ko jaynde de wi non tigrigi be mbi ko dossier sans fin odon dossier kay mo ganduda kay sans fin no be bindiri dum ko bangi heege tigi be kaali don be mbi ko o kanko kay odon Sonko mo ganduda kay e o saha mo wonde malaise ko malaise tigi hebi mo wasde mo nyamde de ko dum sabi hono ko way non be mbi ko Sonko e o saka kadi en gandi kanko Sonko be mbi wonde
e samedi ɓennuɗo noon woni o heeɓi hasitade woni ƴeftude petit déjeuner jayde nde kadi ari e wiide hono noon goɗɗum ko tawete hen ko alhaali Karim Wade e Khalifa Ababacar Sall ɓe mbi kamɓe de gueɗe mabɓe to e o saaha koko lawƴa ha laaɓi gam wawde jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijade e jaggugol omo ganduɗa kadi woni Juan Branco ko joguinantoɗo Ousmane Sonko nannoɗo ɗo e leydi ndi taw rewnuron ko toon to Gambie fawama junggo toon to Mauritanie ɓe mbi ko Juan Branco waɗama incarcéré toon to Rebos ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde Le Quotidien. Jokken e jayde gendiri nde Le Soleil national ɓe garti koye alhaali oɗon espagnol français no so en noddiri ɗum konko Juan Branco ɓe mbi ko maître Juan Branco jaggama procureur noon ɓeydi tekkinde oɗon dossier ko tuuma e makko ko kanko Juan Branco goɗɗum ko tawete hen ko alhaali kay dawrugol alhaali sumgoji tijjaɗe ɗi woni 2024 ɗum non noon ɓe garti koye alhaali omo ganduɗa woni Khalifa Ababacar Sall e wondude Karim Wade ɓe mbi ko kamɓe kay ɓe lawƴama haaɓe lawɓe ɓe kefti kala ko wiyete droit mabɓe civique et politique gam wawde jeeyede e ɗiɗon sumgoji présidentiel walla lefol laamu 2024 garen e jayde libération à chaque fois koye révélation ɓe goni jayde libération noon ɓe garti koye alhaali kay wadde transféré ɓenningol omo ganduɗa woni avocat français o hono omo ganduɗa ko Juan Branco ɗo e Dakar ɓe mbi ko parquet o kay udditi ɗum ko ganduɗa ko wiyete procédure kesso contre kanko avocat o Juan Branco ɓe kaali hen ko heewi e nder ndeɗon jayde e hello mabɓe tigui rigui nayyi ene tawe hen gueɗe kewɗe no guele no jagguira toon to Mauritanie haw adda toon to Rebos ha e ni kadi e salademo o jabade namde ɓen ɓe ganduɗa kay ko enquêteur uji ɗi konngol gotol tan kay o heeɓi e haalde wiide wonde seule la lutte libère o wi ko haare tan o wawi e hokkude neɗɗo ko gandanɗa hoorema liberté mum ko ɗumgol konngol tan woni ko teska e hunuko Juan Branco caggal nde enquêteur uji ɗi mbaɗimo rappelé ko fawa e dow makko ho appel à l'insurrection acte et manœuvre de nature ko ganduɗa kay à compromettre la sécurité publique diffusion de fausses nouvelles fof ena fawa e dow hoore makko kono ala kay ko jaabi so wona seule la lutte libère kanko Juan Branco ɗum woni ko jaabi guele nden noon o mono deƴƴi o jaɓani haalde hay saaha goto ɗum noon ne kadi hay dimanche hande o e hollitama wonde omo jokki gardude silence makko oɗon toon to sûreté urbaine mo ganduɗa kay ko kamɓe tigui rigui e jogore nawdemo sanga waktuji sappo e goho toon to gandanɗa hoorema kadi ɓe gartiramo e toon to prison to sanga waktuji sappo e jeetati ɗum ɗon foof so rendi ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde libération ɗum ɗon woni rendi hande tawa e nder ndeɗon jayde libération jokken e jayde Sud Quotidien noon ɓe garti koye alhaali baylugol oɗon code électoral walla projet de loi mo ganduɗa kay waylama ko jowtiɗo e oɗon code électoral mo ganduɗa ha wawi hokkude fartangue tigui rigui Karim Wade e Khalifa Ababacar Sall wawde ɓe jeeyede e sumgoji garoji ɗi 2024 ɓe kollitama kay ɓen de e o saaha keeɓi oɗon fartangue tigui rigui lawƴama hen ha laaɓi ene mbawi jeeyede e ɗiɗon sumgoji e tijjadi goɗɗum ko tawete hen alhaali final afro basket 2023 ɓe mbi ko hakkude Nigéria e Sénégal wonno ko 84 à 74 ɗon noon Nigéria heeɓi folde tigui rigui e baroɗe e dewe leydi Sénégal ɗe ɓen ɓe ganduɗa kay ko les Tigers ɓen ko noon ɓe noddirte kamɓe e Nigéria naɓe ɓe mbi ko kamɓe tigui rigui kefti tigui ɗum ko gandanɗa hoorema woni miijo walla mbiyen hoyɗilgol ngol gandanɗa hoorema kay baroɗe leydi Sénégal ene gonno e hoyɗitade e o saaha kay ɓe kefti ɗum e juuɗe ɗeɗon baroɗe leydi Sénégal saabu ɓe lappiɓe ɓe kadiɓe tigui nawde oɗon coupe
jokken e jaynde enquête noon maître Branco ha joni Juan Branco ɓe mbi kene wona balɗe ɗiɗi kay o woni koye jeygol ko jaygue enquête ko hen arti alhaali kay jagogol makko ɓe mbi ko 6 jours e gandanɗa hoorema kadi waɗa arrêté toon to Mauritanie kanko Juan Branco 48 heures d'enfer ene tawe e nder ndeɗon jayde e hello ganduɗa kay ko hello jeeɗiɗi haaɓe e garti hen no fewi kaɓe mbi kanko avocat o noon o huccitta tigui rigui omo foti huccidde subaka hande o e juge du deuxiéme cabinet toon to sûreté urbaine kanko maître Juan Branco noon ɓe kolliti wonde ko kanko de e o saaha o ɓuuri hollirde ko nationalité makko mo Espagne ko ɗum saabi ni kanko o mo ganduɗa ko consul espagnol leydi Espagne ene foti kay fottude makko walla ni fotte makko e o saaha kono kay ha joni ɓe mbi ɓe kolliti o salima ɗum ko gandanɗa hoorema jabade namde kewɗe e ɓen ɓe ganduɗa kay ko loskoɓe ɓe Juan Branco mo ganduɗa kay hay ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji taweteɓe ɗo e Sénégal e nana ndenda tigui rigui e ɓen ɓe ganduɗa ko France naɓe gam wawde tigui yaltinde Juan Branco e ɗeɗo caɗele jokken e jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias kamɓe noon ɓe garti hande koɓe jaññi tigui ko yewtere mabɓe yanje e hakkude mabɓe e Mansour Faye e alhaali kay candidature Mansour Faye noon arti hen e gueɗe kewɗe e hello nayyi ha fayama 5 e o haali hen ko heewi hayni e o mo ganduɗa ko premier ministre woni Amadou Ba foof ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko l'observateur groupe Futurs Médias jokken e jayde libération kamɓe ɓe garti ko to banggue goɗɗo homo mo ganduɗa woni Mimi Touré e jillu mum yinno wadde toon to wuuro witego ngo ganduɗa kay ko Marsassoum noon tawete ko toon to Ziguinchor ko ziar kay poɗɗo wadde kala hitande tigui ko toon o yinno yaade ɓe mbide ko Mimi Touré waɗama refoulé toon to frontiére mo Gambie o sibabo ɗum noon ɓe kolliti kanko Mimi Touré ɓe mbi kanko mennoɗo wonde hoorejo jagorɗo leydi Sénégal o yinno ko taccude e oɗon frontiére taw kay o hollitani hay pièce goto d'identité kanko noon ɓe mbi o yinno ko yaade ziar e gon wuuro ngo mbiɗen Marsassoum ko toon tigui o yinno yaade on ziar kewo toon kala hitande ɓen noon ko service de sécurité wonɓe toon to poste Keur Ayib ko ɓeɗon tigui kadi mo tigui rigui taccude e oɗon frontiére kanko noon e hello makko Facebook kanko Mimi Touré o windi o haali noon gueɗe ɗe e ndewani lawol hay saaha goto ko waɗa toon ko ɗum ko hunde nde ganduɗa kay vraiment rewani e lawol hay saaha goto o haalni o holliti wonde ɓen police ɓe nde mbaɗata rôle mumen no hanniri mbasa nadde e dawrugol ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde li quotidien garen e coftal ɓalli ko ɗon gaynirten e jayde record noon ɓe garti koye on mo ganduɗa woni Sadio Mané e CR7 woni Cristiano Ronaldo e oɗon club mabɓe moɓe gondi tigui rigui woni Al Nassr ɓe mbi ko 2 matchs on suffit matcheji ɗiɗi tan joni ɗum ko gandanɗa hoorema ɗe gandi o match mo ganduɗa Sadio Mané joui hen kini wona 70 minutes ɗum ɗon foof en tawi hen ɓe ko l'attente est déjà parfaite ɗum ene tawi hen goɗɗum ko tawete hen ko alhaali toon to Angleterre woni oɗon coupe Community Shield non jafoɗon ko noon tigui Community Shield e oɗon final ɓe mbi ko Arsenal kay heeɓi fartangue lappude Manchester City ɓe mbi kay Arsenal funti Manchester City ha lappi ɗum heeɓi oɗon final garten ɗo e leydi men Sénégal e Ligue 1 26e et dernière journée mo ganduɗa kay ɓe mbi ko l'AS Douagne e wondude kay Seneps ɓen kay keeɓi tigui ruttade e Ligue 2 ɗum noon ko caggal tigui e nde oɗon ndeɓe perdi ɗiɗon point ngaji eko way noon goɗɗum ko tawete hen alhaali Afro Basket ko ɗon gaynaten woni défaite mo ganduɗa kay en kalin ɗum nane e baroɗe leydi Sénégal keeɓi ɗum 74 contre 84 hakkude mabɓe e Nigéria nder noon ɓe kolliti wonde omo ganduɗa ko Ciara Dilear omo jeeya e nder joyo ɓe ganduɗa kay wiyete le 5 major du tournoi omo jeeya e ɓeɗon wonɓe meilleur ɓurɓe kay hollirde koye munen oɗon tournoi yimɓe joyo ɓurɓe hollirde omo jeeya hen kanko Ciara Dinal bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko renduno hande gaddanɗen bandiraɓe to banggue ko siifa e kelle gadan walla robinet diaydeji e leydi e Sénégal joni garen e hello men wongo
ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hello men hannde noon oɗon gandi jiɗɗen haalde koye toɓɓere nde ganduɗa nan ɗo doga e nder leydi men ko jiiɗen joni ko kewi ɗo henne en jurnata ko hen no fewi en gaccan ɗum commentaire o bandiraɓeɓe mbawa wadde hen commentaire goto foof adda hen miijo mum ko alhaali ko jiiɗen joni ne jooli e nder leydi men ɓen ɓe ganduɗa ko bugotoɓe woni e waɗoɓe encagoulé e nder société o hayni jane e ɗi bisuji e duppo ɗumen eko way noon ɗum noon haalullaji noon puɗɗima arde kono wona loi mo ganduɗa ene woota walla ene nawa toon to assemblée nationale beele population ko namdal mbatten onon ɓesgu ngu holno jiiruɗon ɓeɗon so tawi ɓe pottama woni police aɓe potte mabɓe beele ene poti e tirdeɓe bal walla ala sibabu nde kay golle ɗeɓe mbaɗata ɗe par ce que ɓe mbumoto ha mbasra andiddeɓe hay goto a wawata andide hen guila dow ha less ɓe goni noon teskaɓe e ɗi dumunnaji weddotoɓe ko ɗum ko ganduɗa woni bisuji ɗi jeygol ha huɓɓa ha saabini sen duttima caggal oɗon bis kubbunoɗo toon to Yarak ligne 65 mo ganduɗa ha saabi hen pittali ɗiɗi ndeysan keeɓa wasede hen no mbasira ni koye mbadiji ganduɗa yurminide par ce que ɓe cum haɓe koñi kadi ko jiiɗuɓe yummo e baba woni ɓen ɓe ganduɗa jaranoɗo e duuɓi 21 hay goɗɗo jaro e duuɓi jeeɗiɗi ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa en teskima ɗum ɗo henne kono kadi teskama kadi hono majjum idino ni wadde toon to rond point mo mariste oɗon ligne 37 mo ganduɗa kay kadi duppanoma beele ɓen ɓe ganduɗa so tawi pottama ene gone motoji ene keblo yidde yaade waɗoyde ko boni walla eko way noon ene poti fellede walla ala kono noon kadi hol retenu ɓen ɓe ganduɗa kay ko force de défense et de sécurité renoɓe ɓe walla police aɓe hol retenu ɓe poti jogade ɓe mbasa yawde wotoɓe jumde e cible mabɓe par ce que souvent wonko ne sikke kadi taw wonani ɗum ɗo foof ko namde ɗe ganduɗa kay hayso tawi nana haale suwa yetta toon to assemblée nationale bandiraɓeɓe on kokkama ɗum ɗon on tottama ngollon konngol beele nde mbawton artude e commentaire uji ɗi mbawon addude hen jiyande moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddata moon e ñalawma hande o ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah en jarnima omo ganduɗa woni Djiby Dieng kañum wonanen to caméra to montage to ko Ali Fall Allah jarama on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.